bismillahi irrahmani irrahim darsu nogay e jeetata ɓon e nder deftere hisnul muslim yo Allah hawrninge sawaba iɗen fewndi fi du'aji watte ɗinka sujudu du'a sujud du'a sujud si tawi neɗɗo sujji tinde makko ne memi ka leydi e hina ɗo ko o wowlata kon o wi'ay subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la سبحان ربي الأعلى سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي سبوح قدوس رب الملائكة والروح يوني سبحان ربي الأعلى كن لابتتي وولته سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي كن ووتره subbuhun uddusun rabbul malaikati warruh ɗum ɗo kadi ko nde wotere donc ɗum ɗo eko jannguɗen kon ka ruku'u ko gootum ko seedi ko subhana rabbiyal a'la e subhana rabbiyal azim ka ruku'u ko subhana rabbiyal azim ka sujudi ko subhana rabbiyal a'la amma subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli subbuhun quddusun rabbul malaikati warruh ɗon ko hunde wotere non ko hunde wotere eko jannguɗen kon ka karuka ruku'u to donc haray subhana rabbiyal a'la firo mum on subhana senade wodani rabbiya joomi an al a'la on ɓurɗo towude balko on woni ko towi ɗum ɗo ko wowlete ko salasa marratin ko nde laabi tati ɗum ɗo du'orte subhana senade wodani rabbiya joomi an a'la on towuɗo Allah subhanahu wa ta'ala senade wodanimo o woɗɗitike e kala ko tawata hara no wondi e ɗustagol kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko o towuɗo jaati ko o towuɗo sifaji ko o towuɗo golleji kala ko o huwata kon fappo ko towi ko mari valeur ko teddi Allah subhanahu wa ta'ala nde tawno neɗɗo on o sujji ko ɓuri teddude e teral neɗɗo fof ko yeeso ngon o ƴettingo yeeso o fofi ka teppe ɗe daroto ɗon hari ɗo laati ko ɓuri moƴƴude koyo o hertinir Allah subhanahu wa ta'ala sifa ɓurɗo towude ɗen ɗum ko wigol hon ɗum e subhana rabbil a'la senade wodani Allah on towuɗo ko min woni ko joli ko min woni nami hunde Allah kanko woni towuɗo kanko woni mawnuɗo la ilaha illa Allah لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم على ربتede ko hina o Allah towdo ko Allah subhanahu wa ta'ala woni towdo musidɓe julɓe subhana senade wodani rabbi joomi an al a'la on towdo ko filli kañum hadisi on ko Hudayfata ibn al-Yamani yo Allah hawrninge sawaba donc haray amma subhana senade wodani subhanaka allahumma senade wodani ma ya Allah rabbana joomen wa bihamdika miɗa yettama allahumma ighfir li joomi an hafranam subbuhun senade seniɗo uddusun laaɓuɗo rabbul malaikati jeeɗo malaikaɓe war ruhu e ruhu donc ɗum ɗon en firino ɓawa ko ɗum waɗi en hatojina e woɗɗagol ɗo pande explication si wona tun hiɗen wiya si tawi neɗɗo on sujji ka leydi yo ɗuɗɗintoragol Allah ɗo moƴƴireji anna e laahara surtout noon aljanna nani aljanna si tawi a sujji ka leydi subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la ko na subhanallah na ɗum dey na subhanallah na subhanallah ko subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la faami ke voilà subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li subbuhun quddusun rabbul malaikati warruh faami ke donc ɗo ala ko ƴustinen fus nde tawno hara en janggi sifa ɗum ɓawoto donc en feƴƴa woni e du'aji are ɗin kadi joni inchallah